ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to ndundundu kali gurela njay ngawlena mbaygo wali jantana magama goriki soro yela gulombe ko waktu yoni hato gawi kame getema ene jiya e gardindi kabruji mena to leydi Sénégal jagorɗo kalfinaɗo cellal balli o holliti vaccin haɓade coronavirus fuɗɗoto ko nogas e tati nduɗo hen lewru to leydi Mauritanie jagorɗo kalfinaɗo ya ngara waɗi batu mum holliti oɗo sa yidde makko ko haɓade yogay accident ji taweteɗi e booli leydi ndi to leydi Mali capital woni lamorgo leydi ndi hande ɗanotoɓe hen ɓe ɗanotto ko guitala gotel caggal teskede kala tan jamma garɗo bandiji ene kewi e nder wuuro ngo to leydi Guinée Conakry ne fadi vaccin mum gam haɓade ñaw biyeteɗo Ebola nogas e go nogas e ɗiɗi nduɗo hen lewru to Côte d'Ivoire hoore jagoɗe leydi ndi woni Hamadi Baga Yogone tawe toon to Paris gam jillu safara kame foftere to leydi Burkina Faso jeenayo mbasi pittali mumen taw ko yahannoɓe jeere dulubel kene wona nogas e 5 kilométre hakkumum e Niger kabruji men ɗemgal Pulaar manaw en ha toon to Togo Cameroun kame Libye ha to Algérie Gabon e ha fenma toon to États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ceerno Djiby Sy gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi. ceerno Djiby Sy safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi won hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi. ceerno Djiby Sy ene jogui usula omo jogui pegge nden ka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen. ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno Djiby Sy ma heeɓen ko ɓuuri ladde. ceerno Djiby Sy ene andina yimɓeɓe kala omo humpiti lisihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko ma o ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa. sa yiɗi hebde ceerno Djiby Sy taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84 so tawi a yi ha to leydi Mali ñooro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno Djiby Sy omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyana mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno Djiby Sy. kettode kaburuji mon e demgal Pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawde 19 colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi go ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to kaɓirɗe to ko musidɗo men Saydou Abouba yenti kumpital men e ɗemgal Pulaar no wowi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal balli mo leydi Sénégal so hollidde subaka kala oɗo hen mboros mo coronavirus ɗo yarata e nder leydi ndi ujunnaji ɗiɗo e temedere
e capanɗe jeegomo e jeetato woni ƴewndaɓe tawa ne jogui oɗo hen mborosa ko temedde ɗiɗo e capanɗe jeeɗiɗo e jeenayo temedere ɗiɗo ɓen ko memodirnoɓe e ɓen wondinoɓe oɗon ñaw temedere e capanɗe jeeɗiɗo e jeeɗiɗo ko raɓaɓe andaka raɓe ɗumena temedere ɗiɗo e capanɗe jeegomo e goho keeɓi cellal mumena capanɗe joyi e ɗiɗo oɗo sahane tampi koma ballite e fofandu yimɓe jeegomo mbasi hen pittali mumena beele ɗeɗo hen gueɗe kala gasa alay saago vaccin kalateɗo yimɓeɓe vaccine ƴeewe so tawi tan oɗo hen mboros jugɗo windere nde kala ma gas ha laaɓa ha wiye ceer ɗum jeeyi sababu ñalawma heccanke o hooreji leydi sénégal jaɓɓima oɗo hen vaccin giwɗo toon to leydi Sine jettiɗo hande ɗo e capital Dakar e wi jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli woni Abdoulaye Diouf Sarr beele kay ɓiɓɓe sénégal naɓe vaccine beele mbawa dañde jaam ɗum fuɗɗoto kono gas e tati nduɗo hen lewru woni talata paaɗo so jomiraɗo hoddiri taw gueɗɗe kala ma ndewne lawol kame potal e nunɗala ha joni koye sénégal keddorɗen gartaten koye booli Dakaru ha tenti e booli leydi ndi kala so tawi a ƴetti lawol kornisa taw ko lawol gueƴwaya furɗo irɗo dañi caɗele ha jibini pelɓodiral yoga e otoji hay so tawi woni ala gañiɓe ala hen wasɓe hen pittali men kono e kala sa oto dogat tan ha dognowo natta yiide allah e irɗo e furɗo tinata tan ha felɓodira e goɗɗo jinnoɗo dublade ɗum walla jom nattoɗo fotano nadde walla ni ya ha nata e ceene oto mum wattido yande e leydi ɗen gueɗe kala tinama kono kam ala hen kalɗo tina basɗo hen fittando muɗum ha joni koye sénégal keddoɗen ma en garte Ousmane Sonko hanki waɗino jillu mum kikiɗe toon to duɗal jaaɓi hattede ngal Dakar woni université Cheikh Anta Diop ngam salminoyde ɓen étudiaji wonnoɓe toon taw ko seppunoɓe gañinoɓe ngam salminoyde ɓen waɗi noon pecci ɗiɗi dañi jaɓɓiɓe mo waɗi kadi ɗurniɓe mo waɗi ɓe mbi kañumen jadani e dawrugol so tawi kay woni neɗɗo tumama ko fate banggue ɗeɗo hen gueɗe wona to duɗal jaabi hattide arata ko toon to foti loskede to dañi hen noon bismiɗemo hollitamin jaadi e maɗa kalɗo daariɗa amin daari dañi kadi fedde daride ne wullamo ne mbiyamo ƴeɓotoɗo ɗiɗo hen konnguɗi kala hanki dañama toon ha hande keddoɗen koye Ousmane Sonko e yaadiɓe muɗum tatto yimɓe makko naggama subaka aljuma hande o caggal nde ɓe daari yeeso préfecture mo Dakar ngam yiddeɓe joƴƴinde ɗerewol mabɓe ñagade seppo yidde wadde ɓe seppo ɓe nangaɓe yaadiɓe landa Pastef nde mbawata ɗaccitede kono noon ɓe battidi kamɓe ɓen arnoɓe toon ko jaggede oɗo hen subaka hande to Touba khalifa général mo Mourita woni Serigne Mountaga Mbacké yaltini konnguɗi mum o holliti kastu walla mbiyen tan maggala kastu Rajaba gongal manguinede e kala saha jumaji e jamaji ha e galleji kala oɗo saha yiyande makko ko moni kala yo mawni ɗum nder galle mum nde janggata toon qur'ana jangga toon khasidaji muɗum gam rentade oɗo hen mborosa ɓuurowo ƴellitade e kala ñalawma e nder leydi sénégal to Kaolack accident masuŋeɓe ɗiɗo ɓen teɓɓiti jani taw koye bâtiment R+4 kamɓe ɗiɗo kala koɓe mahannoɓe hen goto wiyete ko Paté Sow yaranno koye duuɓi nogas e ɗiɗi kañumne ɗon wasi fittando muɗum goɗɗo noon wiyete ko Assane Kébé kañumne yaranno koye duuɓi nogas e ɗiɗi yarata koye duuɓi nogas e ɗiɗi kañumne tawe to hôpital Cheikh Ibrahima Niass ne tampi no fewi kono oya wasi hen fittando muɗum ha joni koye Sénégal keddoɗen boowal pijirloji inniragal stade olympique jogorgal fijede e nder leydi Sénégal hitande ujunaje ɗe nogas e ɗiɗi gam hollirde ɓiɓɓe leydi ndi kala ngal ɗon boowal no wayi ngarɗude e wiide jagorɗo kalfinaɗo coftala ɓalli ngal boowal hollirte ko nogas e ɗiɗi hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi woni ɗo tan hitande taw ganduɗa ko boowal baɗagal kene fotta wonde temedere e capanɗe joyyi milliard taw koye koppreje France CFA Sénéo koccatala tambingal ko fate banggue diƴƴe jarateɗe nder leydi Sénégal ɓe jaltinino talkuru mabɓe guila hanki woni ɓatake mabɓe gam hollirde oɗo saaha mo gonɗen ma diƴƴe ngakku yoga e nokkuji
ɗum noon ko ngam teskede wonande mbalkaɗo ndiyam ɗam moftete ɗo ɗon to Kermamo Sara woni koye fewnitede ne gasa ma ndiyam artuɗo e ñalawma janggo o sen giwi to leydi Sénégal koto Mauritanie paaɗen jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie holliti hanki 1,330 woni ƴewndaɓe so tawi jogaki oɗo hen mboros mo coronavirus tawani wondi hen ko 17 neɗɗo 31 keeɓi cellal men neɗɗo goto hanki wasi hen fittande muma gila tan ñawo naati leydi Mauritanie ha yettiɗo hen raɓaɓe kala so limore mabɓe rendi wonata ko 17 neɗɗo kono noon e nder ndeɗon limore 116 temedere wala miyen tan temedere wala miyen tan kene fotto wonde 16 ujunere jafoɗon 17 ujunere ko fawi 56 neɗɗo woni ko heeɓi oɗo hen ñawa 16 ujunere e 345 keeɓi cellal mumen kene wona 433 mbasi hen pittali mumen ko limore gila ñawo naati leydi Mauritanie ha yettiɗo ɗo jareten to Mauritanie ngam haɓade accident ji jeeyi sababu hanki jagorɗo kalfinaɗo boli ya ngara holliti oɗo saaha yiddeɓe ko ustude yogay accident ji tawiteɗi nder Mauritanie kala ngam teskede so tawi accident ji mbaɗi ɓuuri hen wasde wawde pittali ɓuuri hen wawde wasde pittali mumen ko yaroɓe duuɓi 15 ha duuɓi 29 ɗum noon ɗo ha hitande 2024 maɓe ndaro darde tinde no fewi ngam gollodirde kame peeje e palaji kala haɗiɗo hen accident ji gusto e boli leydi Mauritanie ko noon ɗi gusto e leydi ndi hanki accident goɗɗo waɗi toon to nokku biyete alwiyam taw kano alwiyam ko jayndi witeɓe kolliti accident musɗo hanki waɗi nokku biteɗo El Gayre noon ne tawe e nder asaba yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen caggal nde felɓodiri otoji ɗiɗi ɓen ɗiɗo mbasi hen pittali mumen ha joni keddoɗen koye ɗina boli éther eɗen gandi ko catala taw ganda ko société gollotongal ko fati e banggue boli ya ngara e nder leydi Mauritanie e garde gola Thiam Amadou Tijane ɓe mbaɗino jillu mabɓe e nder leydi ndi ngam yurnitade boli pewniteɗi kono ne kadi kame ceene ubbiɗe e boli ɗi beele kadi ceene ɗe kala mbawa ittede ha boli ɗi mbawa udditade beele kadi werlaji ɗi walla otoji ɗi mbawa ɓennude taw accident ji walla ni caɗele tinaka hen o yillo yima ha tonto PK 17 o yeehi ha tonto Axus e laabi ɗi kala o yillima ngam yurnade gueɗe ɗe kala no mbayi e nder ɗiɗo hen nokkuji ngam teskede ɗiɗo hen dumunnaji kala ko fate banggue pundi poussiére kami duña wondude e ceene mawɗe ne jippito e dow boli ɗi kala joni koto Mauritanie keddoɗen ma en kaali hoorejo leydi Mauritanie joɗodima ɗum noon ko hecci hanki wo joɗodi koye dawriyanke biyeteɗo Ibrahima Mouhtar Sarr jonde mabɓe noon ko gam subtade on wonande heptinede dawriyanke hitande 2007 ha yetti hitande 2014 dawriyanke ɓalejo keptinaɗo no fewi e nder leydi Mauritanie ha joni koye Mauritanie keddoɗen ma en kaale nelaɗo Sri Lanka taw ganduɗa joɗodima nelaɗo Sri Lanka taw woni joɗodiɗo hanki e hoorejo leydi Mauritanie biyeteɗo Sananata Philippe Pla ɗum woni inde makko o dañi hanki joɗodade hoorejo leydi Mauritanie woni Aswani ɓe dañi yewtide toɓɓe jaƴƴi no fewi o holliti o yettini ko talkuru ƴiwde e hoorejo leydi Sri Lanka ngam cehilagala kame ɗoftodirde golle hakkude Sri Lanka kam e leydi Mauritanie to Mauritanie keddoɗen ha joni police Riyada woni PK 11 ɓe kolliti ɓe jaggi suka taw ko jeeɓinoɗo fittando suka toliére baranoɗo ñande 13 nduɗo hen lewru woni aset jewtuɗɗo hen no mo fittando mum ittuno ɗum noon ɓe payimo junggo hanki wo dari e yeeso on losko hande o ɓenni o waloyi jamma makko gadiɗo to kaso ha joni keddoɗen koye ɗiɗon fannuji police mo Darou Al Naim ɓe kolliti kamɓene ɓe nangui bandiji 4 hutortoɓe sukaɓe tokkosɓe guddite galleji woni min gari ko fewnande moon
kuraji mon walla ni robiñaji mon walla woni e gueɗe goɗɗe sa udditi tan ɓe jogui ko laaɓe walla jaseje walla ni gueɗe goɗɗe ɓe noon pawama juuɗe e ballala wonande fedde yurnitinoɗe golle mabɓe ko noon kala heew koɓe gujjuno kala woni hen fuɗɗiɓe arande ɗeɗon gueɗe ɗon ɗo ɓe nanga to ha joni koye Mauritanie keddoɗen ma en kaale ambassadeur mo leydi Égypte yaltini konngudi mum o holliti jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kame leydi Égypte oɗo saaha yidde leydi Égypte ko wadde kaggu keptinaɗo taw ko kaggu kagguiɗo mo hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe kala ɗe ene wawa naftorade caggal teskede kanko on ambassadeur biyeteɗo Ahmed Salema caggal teskere jokkodiral hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Égypte oɗo saaha kene won société ji tati ɗe leydi Égypte ne tawe e nder leydi Mauritanie ko wayno société ndiyam kame jowo ɓoggi kuɓɓam ko ɗonne kadi e société pewno booli yiddeɓe ko jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe jagorɗo kalfinaɗo jeeygu woni jagorɗo kalfinaɗo bangogol wangotoɓe woni tourisme en e nder leydi Mauritanie holliti hanki to palais de Congrès mo leydi Mauritanie woni palais de Congrès mo Mauritanie kene foto wonde temedde jeeyo suka ɗum woni miijo makko yidde heblude ɓeɗon sukaɓe ɓe keblete koto école heblo Dakar ngam oɗo saha wawde tambade ko fate banggue hôtel aji e gueɗe goɗɗe kala heɓanade wonade tourisme en so tawi ne garta e nder leydi Mauritanie tawa eɓe jogui ɓen heblade kene wona temedde jeeyo suka ma keble taw ko heblo ngarɗugo yadugo e jamanu sen gewi to leydi Mauritanie paɗen koto Mali santé cellal ɓalli taw ganda ko ɓen safroɓe e cuuɗi safarɗe leydi Mali ɓe kolliti SNSAS PF taw ganda ko hôpital mo Gabriel Touré ene wonde hôpital mo dermatologique mo Kati ene wonde safroɓe wonɓe ɓe kolliti so tawi tan woni ciifande nandiral e kaldigal ko wanno hakkude mabɓe laamu ko so tawi tan woni ɗen gueɗe ala kala ko laamu ngu arti en gam ɗoftade ɗeɗon kuule koɓe natanoɓe hofgo juuɗe ɗum noon gon hofgo juuɗe fuɗɗoto ko ñande goo lewru mars taw ko balɗe 5 hay goto maɓe dillata ɓe memata haydara Bamako so tawi tan nangue muti bandiji wuyɓe mbiyata ko ho amini ɗum jeeyi sababu leegal biyetegal seɓani koro waɗi toon comme genre no film no laari toon e nder téléji ni ko ɗum waɗi toon jamma hecci hanki sanga 20 heures juulal gueeƴe ɗum noon firti ko sukaɓe worɓe ɗiɗo wonnoɓe e moto Jakarta ɓe jeni koye debbo goto ɓe battidi ko haaɓe bifti sak debbo ɗon tigui ɗo ɓe doganoɗa ɓe joguino fetel hawre tintinama ɗum Sarza Issa Traoré waɗɗani ɗon gardiɗo GIPN ko ɗon tigui ɓe ndewi e ɗiɗon bandiji ne diddaɗe aɓe pellodira e ngal pellodiral noon dañi bal perdi bal ɓoccitiɗo yani e suka gorko patnoɗo galle mawnumen ko toon hirtotono on noon wasiɗon fittanu mum kono kadi kamɓe ɓen dadi ɓe battindima fellude ɗin bandiji ɗiɗi ɗin bandiji ɗiɗi kadi mbasi pittali mumen ɗum waɗi koye Bamako wayi tan kono yimɓe jirata e ɗiɗon filmaji ni joni koto Mali keddoɗen jagorɗo kalfinaɗo kuɓɓam ko fate banggue kuɓɓam leydi ndi jagorɗo kalfinaɗo kuɓɓam leydi ndi woni Saydou Traoré holliti ene jokki haare mum e ɓen wujjittoɓe taw ko courant ne jo ɓoggi joɓata kala ko ene wiye courant joɓata kala ko ene wiye courant no wiiri malnaɓe courant joɓata kala ko ene wiye oɗon fannu caggal contrat ji kewɗi gona dogoji kono noon sa huɓɓi tan contact jeygue arat ɗum o yiɗi haɓade gam hollirdemo wonande cetal DMSA gollotogal jeygal tambingal kala ko ene wiye kuɓɓam leydi ndi ene wasa kala hitande kene wona milliard uji 7 koppareje francs CFA ɗum noon yiddeɓe ko haɓade ɗum ha laaɓa ha wiye oɗo sa ha wiye ceer ɗum jeeyi sabaɓe jokkodiri e jaydiyankoɓe ɗe ɓenninta message uji nde yimɓeɓe mbawata rentade ha joni koto Mali keddorɗen jaafuɗon ha joni koto Mali keddoɗen ma en kal ko fate banggue ha ɓeydugol jobdi taw koye laabi woni poste oji péage jeeyi sababu Bamako dañi balɗe ɗiɗi wona taxi wona sotrama haydara hen ala ko yeehi ha jibini caɗele mawɗe no fewi ɗum noon ɓe kolliti
ha oɗo saha mo gonɗen so tawi tan laamu ngu ene lutti yaɓɓude kuulal ngal ɓe jiiɗi ɓeydude ko fate banggue péage autoji jaltoji Bamako ɗum noon koɓe kammene koɓe ɓeydoɓe seppo mabɓe ngal kuulal noon laamu ngu wi noon nannata ɗum ko goo lewru fandu nduɗo hen ndu gonɗen kammene ɓe kolliti ñande 17 nduɗo hen lewru ɓe joƴƴini kaytal mabɓe gongol gam hofde ɓe juuɗe mabɓe gon hofgo noon ko ñande goo lewru fandu so tawi ala ko heddi ngal kuulal felliti nannede soɓe kolliti tuggal ma tan Bamako ha fenma kurimale noon ko keerol hakkunde leydi Mali kame Guinée kene fotto wonde barasuji sappo ene tawe ɗon sengi wi to leydi Mali koto Guinée Conakry Ebola batu mum hanki bati ton to préfecture mo zikkoréen e gardugol kaɓotoɗo ñaw biyeteɗo Ebola o holliti hewɓe kollitino ko yimɓe jeegomo mbase oɗo hen Ebola gartude ton to leydi Guinée kono ko jeeyo bindita kene fotto wonde joni balɗe ɗiɗi ɓe binditaki hay mayiɗo goto ɗum woni nouvelle belɗo moro kiri ko heddi ko noon kene fotto wonde 60 keso ndaɓama e nder ɗeɗon balɗe ɗiɗi kono e teskede e wiide Adama Kaba taw ganda ko docteur cabbiɗo hawɗo hen vaccin ara vaccin o taw ko fedde windere tambide cellal ɓalli honima ma neldu vaccin gam haɓade oɗo hen ñaw biteɗo Ebola ñande nogas e goho walla ni nogas e ɗiɗi nder lewru woni ñalawma janggo walla ni ɓawo janggo maɓe puɗɗo vaccine de yimɓe mabɓe guiloɗo hen Ebola ɓeydade e nder leydi ndi kala to Côte d'Ivoire hoorejo jaagoɗe Alassane Dramani Ouattara oɗo sahani tawe toon to Paris ngam safara ɗum nan ko caggal hitane ma nde o dañño oɗo ñaw biteɗo coronavirus guel nen o ronki tan dartade no hannirta ni e kala subaka omo ɓeydo perdude sembe makko no feewi o wattidi yiyede ko ñande 10 nduɗo hen lewru guel nde noon hollirama omo feebli no feewi hayso tawi yaadi makko jeddi peblugol makko kono kam jaydel ɗi kala garti yaademo toon to Paris ngam ƴewtoyade cellal ɓallu makko e foftade siftinde ono hoorejo sud sarɗiyeji ndu leydi Côte d'Ivoire woni biteɗo Amadou Sama hoore sama biteɗo Amadou Suma hoore onne kadi oɗo saaha mo gonden wona kattanɗo no feewi karɗo cellal so en garte hoorejo jaagoɗo leydi Côte d'Ivoire kanko woni mbir legal makko jogornoɗo ƴamandeɓe ko fati e banggue sarɗiyanke taw ganduɗa ko sumgoji sarɗiyankoji poɗɗi wadde ɗo tan e jeegom lewru fandu so tawi en giwi toon to Côte d'Ivoire paɗen ko toon to Burkina Faso jeenayo mbasi pittali mumen jeetato gañima ɗum noon koye jangu wangu e nokku biyeteɗo takku bangu noon e takku bangu ɓe gonno koye oto aɓe giwi nokku biyeteɗo takku bangu aɓe payi nokku biyeteɗo jafuɗen payi nokku biyeteɗo dulbel noon ne tawe e nder nokku biyeteɗo markoye woɗɗani ke wona 25 kilométre hakkude muɗum e Niger ko toon ɓe paano ko ɗon tigui oto mabɓe yaɓi pittola pettoje kene wona jeenayi mbasi pittali men yimɓe jeetato gañima hen jokkodiral hakkude Togo kame Congo jeeyi sababu jillu jagorɗo mo leydi Togo waɗi men noon hoorejo leydi Togo jafuɗon waɗi jillu mum hanki toon to Congo Brazzaville jaɓɓimamomo toon nando makko ngam yewtidde jillu cehilagal kame golle kala jokkodiral hakkude faggudu leyɗele ɗiɗi ɗeɗo hen kala to Cameroun fedde hesere jibinama toon taw inniraɗuma ko Frank Biya noon ko ɓi Afo Paul Biya jarowo e duuɓi 50 hande nden feddere miiji so tawi tan hitande ujunnaje ɗiɗi e 25 wonande baaba o acciti beele oɗon ene ngabba nden fedde ɓe inniri ɗuma ko mouvement citoyen des frankitis pour la paix et de l'unité de Cameroun ɗum woni ko ɓe inniri nde ɗo hen fedde nde ɓe innirimo beele o wawa laman nden fedde ɗum woni situji leydi Cameroun kala ko kalata kono kadi kanko on inniraɗo ɗum o hollitama hay poste goto o toɗɗaka e laamu baba makko kono hewɓe ne tuumi kanko woni conseiller ɓurɗo mawde e conseiller ji kala ɓattiɗo Paul Biya sen giwi to leydi Cameroun paɗen koto Gabon fedde
taw ko fedde marmetaji jibinama hanki fedde sukaɓe hakkunde antum kame Libreville hanki ko jengi ko kala sanga 21h ɓe jalti koye boli aɓe konga marmetaji mabɓe aɓe ngulla aɓe mbiya ɓe jadan ɗeɗo hen kuule cattuɗe no feewi pawaɗe dow mabɓe kuulal hirtole lo gonno ngala 21h artira ha 20h caggal watta 18h tene kadi boli ngala so tawi tan nangue fandi mudde ɓitto ne heewi tene kadi sa heewi artude galle maɗa sa fotte police a ŋatat jungo ma picca ɗum jeeyi sababu hanki kamene ɓe kolliti ɓe natti yidde ɗam ɗon gurdama jafo ɗon ngal ɗon pelɓodirala jibini e wiide Gabo 24 wala men Gabo 40 Gabo 24 e wiide jibini yimɓe ɗiɗo wasɓe pittali mumen yimɓe hewɓe jaggama hen wiide jago wiide tan wona nde ɗon jayde yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe naggama hen kono ndeɗon fedde ɓe kolliti ɓe ɗaccata so wona tan gueɗe ɗe kala laaɓa walla laamu ngu yatira caggal en ñaguima yafuya no feewi to Gabon fedde marmetaji hanki ko jengi ko kala sanga 21h ko nde ɓe jalte boli aɓe konga potuji aɓe konga marmetaji mabɓe aɓe ngulla ɓe tampi ɓe kaaɓi kuulal hirtole law gonno ngala 21h artira 20h jamma ngal wattidi artirede ha 18h oɗo saaha mo gonɗen ɓe kolliti ko caɗele mawɗe ne gondi ɗum noon ko caggal fiyoɓe mburu taweteɓe e diwan o kala nde mbaɗi kañumenne hofgo mumen ɓe kollitima ɓe ceppu ko famɗi ko kala balɗe ɗiɗi ha balɗe tati beele kadi laamu ngu anda ko ɓittiɓe ko ene muusi no feewi to Algérie Abdelmadjid Tabouna hoorejo leydi ndi hanki waɗi discours muɗum ngam hollidde suudu sarɗiyeji leydi ndi oɗo saaha koko firtere ko ɓuuri yawde sarɗiyankoɓe toɗɗe ko ɓuuri yawde ko wona ɗum ko rima jaam duumil ɗum noon ko caggal nde mouvement biyete Hirak yiiɗi wattude seppo mum ko ɓen ceppuno ha guetti Abdoulaziz Bouteflika e laamu ɗum noon wo erima jaam ko wona ɗum ko wo yaafima capanɗe jeegomo jeeyaɓe Hirak nde ɗaccitte e cuuɗi dumbiɗi jaltine ha laaɓa to Libi mouvement mawninannoɗo manditare duuɓi sappo iwde Khadafi e laamu nokku biyeteɗo Sebakh ede tawi legal Mansaria toon tigui waɗa attaque goto so gorko wasi toon fittande mum nogas e jeenayi neɗɗo gañima toon to Uganda sukaɓe jeegomo mbasi pittali mumen joyo gañi hen e nokku biyeteɗo West Nile ne tawi nokku biyeteɗo nokku biyeteɗo Adjumani kamɓe noon sukaɓe pijan haaɓe jabɓi ɗon garnat gubbanoɗo ko ɗum jeeyi sababu wasdeɓe pittali mabɓe to États-Unis d'Amérique hoorejo leydi ndi ñalawma hande o nawi ɗereji toon to kongore Amérique naɓe maɓe jurni to kene fatta wonde 1 million koɗo taweteɗo nder leydi ndi to wala kayitaji hono waɗirte haaɓe mbawa hebde kayitaji e nder leydi Amérique musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabruji garanoɗen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah hiranena